assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗenɓe min jettaki e largotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o foof haɗo mborosaw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal e aduna o foof allah danda en e guere ko way noon abab moussa no subako waɗi fatu barakallah ɓinguelam mi yetti imma mi juurimama mi salminima mi ñaguimama duwaw allah bay laami lebana laami ɓen ɓe lamu tawi dow leeso ganda ko nokku alaji mamadou moussa ndi sego siri hammad fatu barakallah dara haleɓe ende hakkude maaji e nder ngun lobbuɗo fuuɗi kala calminama juurama en calmini yeɓen koɓe pindi tv tawataɓe nder ebo leydi kala aadi bil aadi salade aadi butu sittude aadi en garti hubtinandeɓe oɗon aadi 4e numéro de la semaine roɓindu jaydeji non tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ngun batu jagorde ene wayno noon no adorno kala e alarba hoore lendi ardima ɗum haysan diaye o arte toɓɓe kewɗe kono kay oɗon 46e département mo sénégal orte alhaali mumma ɗum woni ko tawte nder kelle gadane jayndi leydi sénégal jayndi les échos uddisidam ko noon tigui olel ngel arti natalla on hoorejo leydi ndi miñum hoorejo leydi ndi woni ancien maire mo Guédiawaye haysan diaye famille ko Alioune Sall ɓe garti tigui ganda koye oɗon association des maires dans l'opposition ndeɗon eɓɓore walla mbiyen gol miijo on lundiɗo walla mbiyen ɓurɗo hartojinde e lundiɓe sénégal wiyete ko Ousmane Sonko goɗon miijo noon ganda kay wadde goomu taw ko maire uji lundiɗi kala goni e mumen ene wayno AMS association des maires du sénégal waɗi dénoncé oɗon décision koɓe impertinente décision mo ganduɗa ko ngon miijo ngo sellani walla mbiyen ngon miijo ngo fewani e wiide mabɓe caggal kanna haysan ndiaye e wiide mabɓe noon ganduɗa so tawi de Sonko miiji mo ganduɗa kay wadde fedde maire uji opposition ɗi ene wayno de yo waɗ kadi e assemblée nationale taw ko député ji oɗon opposition ɗiɗon ko kuugue mabɓe jabtoro fade Ousmane Sonko ko wona ɗum ko alhaali Keur Massar et inondation maladie des reins e gueɗe mbaɗe noon les fermes instructions du président Macky Sall ses ministres ɓen ɓe ganduɗa ko jagoro mabɓe o wagginiɓe kongue e wiide président Macky Sall yo gas walla mbiyen finalisation ganduɗa kay ko oɗon projet mo hokkunoɓe gam kay alhaali aménagement et développement Keur Massar ene wayno noon o wi ko adi 15 lewru avril 2022 wadde men ko ultimatum président Macky Sall hokki tigui ɗen jagorɗo yo gas tigui ɗeɗon golle ha laaɓa ganduɗa tawi ɗe wagguinoɓe walla mbiyen ɗe resnoɓe gam kayya alhaaliya juɓɓudi golle walla mbiyen gotka ganduɗa ko oɗon 46e département mo Dakar woni Keur Massar jayndi las rewen ko ɗon tigui ɓe mbi ko makki melo tirbo walla mbiyen ultimatum fade tigui ɓeɗon kala programme spécial pour le département de Keur Massar ene wayno no arti hen no hannit ni ɗeɗon toɓɓe ganduɗa ko ɓurɗe jojjude gam kay ɗeɗon diƴƴe ɗe ganduɗa tigui kala e ndungu ene teske toon yo gas ha laaɓa programme d' aménagement e gueɗe e baɗe noon kono kay ɗen koppereje ɗe o yaltinno ɗeɗon golle kala yo gasa gam ndeɗon jeere gam kay ganduɗa ko on lycée mo wi foof yo waɗe toon ene wayno noon ɗeɗon toɓɓe arti ɗum e nguɗon batu jagorɗo kona ɗum ko kay e nder ngun batu jagorɗo fuɗɗoto kongi makko jarnima tigui ngal ɗon dental daka o jarnima on khalife général mo Medina Gounass woni ceerno Amadou Tidiane Ba ɓen kala arnoɓe yuɓɓinde ndeɗon jonde caggal kanna e nder ganduɗa kay ko ndeɗo jayde ganduɗa kay ko laasa ɓe gatti oɗo litige foncier Toto Sindia ene wayno maire oɗon nokku wiyete ko Ceerno Diagne e ɓeɗon kala courrier Aïssa Ndiaye eɓene juuɗe dadi ɓe ɗum ko caggal jeegu leyɗele ɗeɓe jeeya oɗon tigui homin tawi nder helloto taba ndeɗon jayde las jayni gendire le soleil noon tigui ɓe gaari koye Keur Massar ɓe mbi ko programme spécial d' aménagement et de développement gam kay juɓɓude kono kayya e kotki ala haali tigui oɗon nokku kono kayya oɗon diwan capanɗe jeegumijo leydi sénégal la grande offensive pour Keur Massar ɓe mbi ko oɗon conseil des ministres nguɗon batu jagorde ñalawma hanki o tigui président Macky Sall arti tigui yo gas ha laaɓa walla mbiyenno ɗeɗon golle yo timmu ganduɗa tigui jettine no hannirte on programme ko adi 15 lewru avril 2022 kono kayya e ganduɗa kayya ɗum noon o rudde ñaayi Aïssane Ndiaye on centre de santé mo darni toon kono kay mo wi o darni toon kono kay e réalisation on gare routière mawɗo to Keur Massar wondude on lycée technique e jeere mawde tigui foof noon yo yuɓɓine gam kay Keur Massar yitto en hoore mum no hanniti ni kono kay heɓa ɗiɗon ganduɗa kay ko digannoɓe walla mbiyen podoje ɗe wanniɓe saabu tigui jokko ko makki ndeɗon eɓɓore Allah ndi ganduɗa ko sakkitinde nde o bismi walla mbiyen o joddi koye ɓeɗon tigui ganduɗa ko ɓesgol Keur Massar namdimomo toɓɓe kewɗe ko ɗum saabi ɓen jagorɗo ɗe ganduɗa ɗe o resno on programme o ruttime e mumen e wiide ganduɗa ko yo ɗenon golle yo gon law gasa law Keur Massar ɓesgu mum heɓa ɗum law vox populi ɓe mbi ko ngol jogori wonde gaddol crash entre Barthélémy Dias et président Macky Sall relation mairie de Dakar état du Sénégal ene wayno noon alhaali aɗa andi leydi Sénégal ma bismo on forum mondial de l'eau jogori wonde ko ñande nogas e goho ha nogas e jeegom ndu lewru mars ndu gonɗen ɗo e Dakar ene wayno noon Barthélémy Dias e oɗon ko organisatrice
coordinatrice ville de Dakar ganduɗa e jaggudiri e laamu Sénégal gam kay ya yuɓɓina oɗon forum ene wayno wona hunde henendindemo on maire mo Dakar noon suuti kongi o wi ko ganduɗa ko watta assisté walla men on tawtorto e oɗon événement kono kay ya ma wat organiser un contre sommet sur le thème contre sommet noon wadde ko yuɓɓinde ganduɗa kay ya oɗon forum mondial de l'eau e banggue makko ko gam kay e titone wonde ko l'eau à Dakar, Dakar dans les eaux foof noon ko ñingde hollide tigui ganduɗa so tawi Dakar ine diƴƴe kono kay diƴƴe ene manque Dakar jayde quotidien le quotidien ko noon tigui quotidien le quotidien ɓe gatti ganduɗa koye relance post covid 19 e ganduɗa kay hande jobɓuɗi covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe wi ko le Sénégal sort de la vague Amadou Hott tentini tigui onon to mo ganduɗa ko jeegom piccal go e kala temdere jiɗɗa tigui ganduɗa koye oɗon relance ene wayno jaggorɗo ganduɗa tigui faggudu leydi Sénégal arti e ɗeɗon toɓɓe e jojjude ministre de l'économie et du plan et de la coopération arti tigui ɗeɗon toɓɓe ɗum ne tawi nder hello tataɓo nde ɗon jayde e Madiambal Diagne kona ɗum ko kay ɓe gatti oɗon no ganduɗa kay avocat du siècle maître El Hadji Diouf woni Baybuzz ɓe gatte makko ganduɗa ko konguiɗi suuti fade Ousmane Sonko caggal nde Benno Bokk Yakar waɗi jonde mum kuccidir Allah Diagne-koɓe Sonko waɗi jonde mum kuccidir Allah Diagne-koɓe ko kanko waɗi jonde makko kuccidir Allah Diagne-koɓe o dame justice ne se laissera pas violer hay so tawi ganduɗa won waɗaɓe violé kono justice o kam watta he violé konguiɗi suuti fade Ousmane Sonko kane tawi nder hello jeena e nder jayde Madiambal Diagne jayde enquête kolos enquête e oɗo subaka ɓe gatti koye jonde ɗe ɓe mbadde oɗon debbo biɗeɗo Aminata Ly Ndiaye taw kay ko magistrate kono kay ko windiyanke molnaɗo mole ene wayno no arti ganduɗa koye ndeɗon deftere nde windi wiyete ko solitude woni yewende holko yewni kono kay holko woni yewende makko ene wayno nden deftere Aissata Ndiaye waɗa publié ko édition ngaji e nduɗon gollodo walla mbiyanɗa ndu suudu deftere wiyeteɗo l'armatan e warti hen tigui ganduɗa ko wi holko nimsani holko woni nimsa makko holko ɓuuri nimsude ce que je regrette Aminata holko waɗa regretté kanen tawi nder hello jeegomo jiiɗiɗo jaaha nder jananke ma tawe nder deftere nde ko noon tigui jayde Bosby Bosby le jour ɓe gatti koye sorti Adji Sarr suude kongi e jayde le monde e jeune Afrique fade Ousmane Sonko suude kongi fade tigui ganduɗa ko laamu leydi Sénégal avocat ji suude kongi fade tigui ganduɗa kay ko ɓen Ousmane Sonko ɓen ɓe ganduɗa ko dewriyankoɓe Benno Bokk Yakar suude kongi fade Ousmane Sonko maître El Hadji Diouf suude kongi fade Sonko ene wayno noon ganduɗa ko c'est la guerre des mots la guerre des communications ɓe mbi ko le temps du juge maître El Hadji Diouf noon kañum wi ko l'état doit prendre ses responsabilités laamu ngu ne foti ƴettude pelliti mum gam kay kaɗo haala laaɓa cat walla mbiyan kaɗo haala ande tigui holto gongo heedi ɗum noon tigui woni ko tawte hello mabɓe ɗi debbo kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe ganduɗa ko Mamadou Ibra Kane kona ɗum ko kay Aissata Ndiaye ɓe wideɓe Alfred Gomis e wondude Edouard Mendy jafɗon Alfred Gomis e wondude tigui Seyni Dieng alani koko mbaɗa forfait gagnande muus eɗen ganduɗa keeɓi woni sababu mbawata arde ɗeɗon pottite leydi men Sénégal e Égypte ɗum woni sababu Bingoura Camara mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal petto to Belgique taw koye gardien de but ko kañum de jogori wonde planning mo Aliou Cissé jayde libération ɓe gatti koye oɗon alhaali ganduɗa tigui wargo walla mbiyanna mayde on suka biteɗo bébé Lassana toto keddugo Aissata Ndiaye alandi o ganduɗa ko Abdoulatif Coulibaly o wino ɗo affaire Jissey meurtre sur commande joni mbiyeten enenne ko affaire bébé Lassana un assassinat sur commande saabu ko commande ma woni noon bébé Lassana guittonoɗo ñande sappo lewru mars e nder suudu yumum taw yummiraɗo ne yaltuno sodede kosam ko nen tigui on suwa tigui itta werloya e nder woyndu yiita ko hiccanki Aissata Ndiaye so tawi tigui haqqillaji men ne moƴƴi ene wayno noon e wiide ɓeɗon jeynakoɓe libération bébé Lassana itta e nder suudu werloya tigui foof noon sakki ɗum walla mbiyen kundi ɗeɗon gueɗe kala ko oɗon mam makko jibinɗo bam makko ko kañum tigui sakki ɗeɗon gueɗe kala walla mbiyen ko kañum waɗi ɗeɗon gueɗe kala saabu ganduɗa ko kañum waddi junggo e fandu e oɗon ganduɗa ko dindiɗo yummakko woni mbiyen ganduɗa kay ko on mo gonɗa kay ko nawlum yummakko ene wiye Fatou Wague o noon kañum ne wona kañum yeehi nder sutto waɗi ɗeɗon golle kono kay nuli ko seeri mum no wiye Fatimata Tunkara ko kañum naata nder sutto itti ganduɗa ko oɗon bébé Lassana nawi ɗum ha e nder woyndu yolki ɗum toon ene wayno ko ɗum noon tigui ganduɗa ko oɗon plan ko noon tigui woni ko yaari Aissata Ndiaye ko hunde yurminide kamɓe kala ɓe mbaɗi passé aux aveux ɓe kaali ganduɗa ko hunde ne yaari ɓe gulani saabu ganduɗa ko sa dardima e ganduɗa ko ɓen tedde paɗen ɓen loskoɓe ganduɗa tigui gonga feñat ɗon nde won noon bon voilà ko ɓowli jaahay kosam ganduɗa ko cahan ala to Aissata Ndiaye ene wayno hanki o noon ko waɗi la reconstitution des faits alandi jomum ganduɗa arta ɓe garte ɗiɗo nokkuji kamɓe kala haɓe gonde ɓen dardiɓe gendarme aɓe tedda paɗen gaari tigui ganduɗa e wondude procureur mo Kédougou woni Baye Thiam ɓe kolli waji ɓe foof noɓe mbanno holto ɓe ndewi holno ɓe lelniri plan oɗon tigui nde ɓe mbaɗi ɗum ha paari kamɓe kala ganduɗa ko gueƴƴele mbaɗa e juuɗe mabɓe ɓe nawta tigui to dumbirdu en attendant ganduɗa ko loskoji ne jokka ene wayno noon ko
ni wargo bebe la sana yari ko ganda ko tani ko jibina ba makko wondude tigi nawlum makko e seyl mum kanyum den jobi fitana makko alla yori gandal mum ko dum tawtende dal ramadan jan libération jayde stade coftal balli ko non tigi stade coftal balli be ngarte natal makko kanko Doudou Mendy Edouard hebi fartange tigi ganda ko wadde qualifié ngal don dawal quart de finale dum ko tiagal ganda ko be kebi fartange lappude Lille e tere mum dum ko kiidan ko tigi no Chelsea hebi fartange yettade ngal don dawal quart de finale ko na dum ko hebi fartange ganda kay wadde exploit ko Villarreal lappube Juventus 3-0 ko bituji jawdi kono kay et dans les dernières minutes ko nen tigi ganda ko be kebi fartange ganda ko wadde renverser wala bien faire la différence comme Villarreal mo bulla jabe qualifié et on quart de finale Ligue des Champions ko na dum ko kay sen ye kawgil capangile nyalawma hande o tigi ko Europa League ko na dum ko kay hanki Liverpool mo sadio mani hebi fartange lappude Arsenal les Gunners e nder ganda kay ko stade moyen dum won ko tawte nder jande stade dum woni ko rendi ko sifa kele gadane jande leydi Sénégal et o subakal kamisa sappo jedidi lewru mars 2022 non tigi Baba Moussa kon don deweten udditen hello wongo woni tan faade bangal gede rendo walla fait divers hande non e odo subaka kaleten tan walla gareten ko faye forum mawdo battere organisé do e nder leydi meden woni forum paade bangal ndiyam e leydi ndi dum non ko aduno fof ndendi ngo don rendo mawgo fongo dañde do e nder leydi meden Sénégal Moussa Nia ko ganduda non hande ndiyam e nder aduno ndiyam e nder Sénégal ko fartange tigi yimbe ina kala hen wala ni jewtide dum sabu Moussa Nia wonbe nder leydi ndi be ganda be jogi cadele hebde ndiyam wonbe leydi ndi be ganduda Moussa Nia hade be hebde ndiyam ma be jaha kilometre uji kewdi be do forage uji mumen koko paani be do ni gonde jawdi tawa Moussa Nia jawdi di amba dañata haydo yari sabi dum ko forage uji be jogi di yonani be kambe hodbe ton be saka wawa yarnude dum ko ganda kanyum woni dum doji di yate baali mabbe walla be mabbe jawdi ndi Moussa Nia dum don fo non woni ko ganda hande ko cadele mataw de don cadele fo ma woppite hakkille e forum mawdo baado ni so dañe nder leydi ni babe dañ occasion be kalden sabo do tan Dakar Moussa Nia ko cadele tigi hebde ndiyam altine ha aljuma wala lewru ha lewru ndu tan timma taw robinet uddani hen nyalam walla balde didi walla balde tati dum don ina satti ko non tigi alandi ko cadele teskare ay sen jay kono ha joni enen beskum Sénégal en ngala ndiyam sabu sede jartere o ganda ko le filtre mais jusqu'à présent l'Afrique peine à avoir de l'eau potable alani so yam l'eau potable joke e nyabbuli ngumro ko de don diji ada yara ndiyam ci kadam labi taw ganda ko ala buron tout le monde c'est que jusqu'à présent alani Barthélémy Diaz ni kadi c'est vrai je suis contre ganda kay on contre sommet mi yadan hen sommet jidi de wari ender leydi wotiri sabu ganda ko arana ko président leydele wala mbian horebe leydele ko kanyum tigi garata do e nder Sénégal wadde jarani ganda tigi peccorone feñe hen kono ay sen gay ko haalo le à Dakar ko problème mais Dakar dans les eaux on notre problème parce que il faut ngandi hivernage holno jurminiri parce que yoge nganda led nando c'est vrai lamu fecci me paye pendant quinquennal yaltude nganda ko haber les inondations fof jusqu'à présent ron kam peut-être ko ndiyam hewar dole wala mbian ndiyam woni ko sali nganda tigi oppude lawol mum wala mbian hay gor waari no dum ko nganda to rewatano wala mbian hay gor wa hade dum rewde to rewanno ti wa dum non ko problème mais problème mo gonda tigi ne wawi ittede walla wade éradiquer dans les plus brefs délais wala bien ko yayi e ko yaati on woni ganda ko problème pénurie de teskete de parcelle teskete de Grand Dakar teskete de ville de Dakar teskete de partout et nder Dakar sabu l'agros tan wawa wadde alimenter Dakar à non surtout kadi ndiyam dam labade sahaji e voilà lac de guerre ñafron ke guddira robin ma san jiya ko bala jam kurum jogida dam ganduda a wawa ni e fittirde dum galama wala mina wawa fobiride ala haali yarde dum tu vois donc nak yarde ndiyam dam non ko c'est tout à fait un problème te aussi la cherté de l'eau on fait un constat mais so tawi odo forum ebbama ko gedel gotel routare ganda kadi wallude sénégalais kala manda wona miskine wona galo mon fof l'accès à l'eau potable on ndiyam ganda ko taw ko celludam nde wonnon bon huno fone manko muño haydi dom ka heege c'est vrai ne wara kono yawara kono dum ka mom bon voilà ça ne fait pas attendre ça tue le plus vite possible donc nako wagginde ha jon kadi ne wari ender zone rural
dowrindi ɓe ganduɗa ko ngala force uji ha joni koye ɓulli jara ɗum noon kadi c'est à revoir quoi non tigi Moussa Niang woni ladde guerre woni Kër Momar Sarr hande fo nana totta saabu Kër Momar Sarr kam ina heewi dañde probléme uji hande saabu saaha foof ko tiwo fusi ko banggal Kër Momar Sarr fewndite après robinaji udde ɗum ɗon foof hande ko caɗele ganda e ko kalɗa goɗɗo banggue ɗum fo ɓuuri wonde goƴa hande woni ndiyam robinaji yuppata ɗi Moussa Niang ndiyam ganda sa joɗima lewru a yaran ɗum sa ruttima hen a yari ñalawma goto gonda e reedu musoro walla reedu wona e dogde ɗum ɗon ene foti ƴewtede no fewi yimɓeɓe keeɓa ndiyam moƴƴam saabu hen sukaɓe mumen jarata ko hen defete Moussa Niang ko hen watte foof wadde noon ɗum ɗon yo ƴewte no fewi saabu hande sa wiyama ndiyam ko ndiyam robinet kono ndiyam robinet ɗam haade ma fewde nden cukalel ñamde ya fasno ɗum Moussa Niang te aɗa wonde sukaɓe ganda haade sene jara ndiyam ɗam fasnetake ɗum ɗon fo yo ƴewte yimɓeɓe keeɓa ndiyam moƴƴam mbawa hutorade ɗum hayso tawi noon Moussa Niang wonko ganda darde wonde fayida hande wonko heewi ko walla ko ɓuuri hewde nder Sénégal hande ndiyam naati toon ɓe keeɓi ndiyam hande yete robinaji naati toon ɓe natti yaade e boyli aɓe ƴogoya walla ɓe jaaha e ɗum ɗoji maajeɗe ko noon wiyeteɗe ɓe ƴogoya toon no Moussa Niang hande ndiyameje tawiɓe ha nder galleji mabɓe ɗum ɗon c'est à saluer kono so ɓeydama tan Moussa Niang ɓuurat moƴƴude tout à fait ɓuurat moƴƴude e Sane Ndiaye no mbiɗani ko noon holɓe ganduɗa ko natti yarde maaje walla natti yarde beeli mais ha joni hol jokkuɓe yarde ɓulli par ce que ganden ko zone rural ene wayno ko ñanden keeɓi ko woni guure ko ñanden keeɓi force uji kono aɗa sa yi nder ferlo e Sane Ndiaye aɓe cohli ndiyam par ce que jomum jogowo ganduɗa ko nayyi ganduɗa ko troupeau mawɗo no coggal jawdi taw ganduɗa ko woynu woturu o yarna ɗum alan ɗum noon kadi ko autre chose haɓe cohli ganduɗa ko balkaji toɓe jaari kamɓen toɓe jaari jawdi mabɓe c'est très important parce que ça fait développer l'élevage et gandi ganduɗa ko secteur goto mo ganduɗa ene jeeya ko wawi ƴellede leydi Sénégal gam ɓamtare mum ko noon tigui ɗi konngudi guddeten robindu jayndeli meɗen tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi abani mon debbo Aissata Ndiaye bamo Moussa Niang heɗeno ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane e Oumar Ba